arima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ena woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambal ɗon rendoji fulɓe so daneri foltima ɓaleri leelani buuɗalirmede feeña e windere so buuɗalirmede feeri feeñi fen jeyi ɓattake bindaɗo ñande nasande 16 dujal hitande ujunnaji ɗe 19 ɓattake cellal ɓalli nde tawno cellal kan woni kala mo wima ya sellu duwani mama ko giɗoma mo wima ñaw huɗima ko gañoma nde tawno jam woni neɗɗo yo jomiraɗo rokku en jam dañen jam duumo e pittali men jam wona e men dañen jam lappo e lappi men ha enen kala mbawen rewde e lappi jam musidɓe tedduɓe ko adi fo ɓatake buuɗalirmede an o neɗɗo gonɗo e oɗo henna galle aɗa woni o galle aɗa defa e o barme aɗa ñaama e o barme musidɗo tedduɗo so tawi a yurnima barme o aɗa tawa kosanɗe e nder barme he taw ko kosanɗe kuddu defiraɗo irtiraɗo oɗo barme te aɗa andi kosanɗe ɗe pop ko kosanɗe koosiɗe ganduɗa jamdi ndi koko hoosi te no hoosori ni aɗa andi ka ñamɗo ɗum saabu so barme o ne irte kuddu o ne hoosa barme o so barme o ne lawƴe kam mbiyata bombo ene hoosa barme o ha jiya waɗa diidi ndeke so tawi o waɗi diidi no kefirta kuddu o aɗa heefa kooñe ɗe ni aɗa andi barme o ne waɗa diidi ndeke ɗin diidi koɗi pellitiɗi ɗi jaade kuddu ɗi jaade kooñe walla ni ɗi jaadi e caggitari ma ndi caggiɗɗa aɗa irta musidɗo tedduɗo so tawi ko an yi ɗum mbeta dañani kulol ko ñamɗa ko jamdi yahata nder reedu teni so yeehi toon ma komnu toon teni so yeehi toon ma bonnu estomac ma gonɗo toon woni kuuse gonɗo toon o mbeta hulani maaro ke caɗele so tawi ko an woni oɗo henna galle a yi barme o aɗa andi hanki mawɓe jogino ko kuundal en ji hande to banggue tubakoɓe ha tenti to banggue woɗeɓe ɓuuri wasiyade yimɓe ko yo kutoro kuunde ko wayno hande kuddu leggal enen mbiyata kuundal eɗen gandi ɗum no feewi irtira barme taw barme ma ay ŋaccotako tena tinani ni won fellitare wonde hen an musidɗo gonɗo eɗo galle buuɗalirmede ne waɗema namdal sa yi ɗum hol haalama hen mbetema rento ñamde o barme walla ala muɓat guitaɗo ñaama saaha fo reedu mustandu ene maɗa saaha foof ƴiƴam ma wonko natti hen saaha fo ka gaylaɗo saaha fo ka donkuɗo famde hoore maɗa jaaha ɗo hen haalto radio ji mawɗi mbaɗa analyse uji donka yiide cellal ma wiya haydara wondani min jiyani teni kadi jaaha to ɓaleɓe cafreɗa ha tampeɗa musidɓe tedduɓe hol konngol ma an e oɗo hen galle saabu ɗon gandi oɗo saaha mo gonɗen yogay wittiyankoɓe ko fate banggue gueɗe ñamateɗe aɓe jertini aɓe ndentini yimɓeɓe jamdi e jamdi yadata sa jaggui jamdi a heefiri ɗum jamdi ay addata ko jamdi haala ko noon ko ñamete faade nder reedu musidɓe tedduɓe ɗum noon kala e goto e men so tawi ko kañum wonno e ɗiɗo hen galleji a yi defoɓe ne mbaɗa noon a yi to bakke ɗe keefe heeɗo ne mbaye noon woni wiyeɓe kooñe hol konngol ma hen hol wasiya ma hen mbetene moƴƴi e cellal ma walla moƴƴani e cellal ma so tawi ko an holko kalata e holko mbatta hen
ɗum noon ko namdal buuɗal yurmede faade hettiyankoɓe buuɗal yurmede moni kala e meɗen musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe buuɗal yurmede ano musidɗo tedduɗo gonɗo e oɗo henna galle teɗen gandi mabɓo so tawi ɓooye neɗɗo maɓɓeteɗo e kala saaha nde tawno mabɓo wonata koye hoore hakkude kine fayanma hoore wudde gonɗe kine fayanma ŋorol kinengol ha yaɓana tinde faye hoore ɗum waɗi so tawi neɗɗo maɓɓama ko tinde ɓurata wawde musde ha fayanma kine ɗe jagga guite ɗe nde tawno ko ɗon mabɓo wonata maɓɓeteɗo e kala saaha somo foofa ko hecciɗi ko imidi somo foofa ko imidi no feewi walla suudu makko ndu so lotorima sarben makko wo gayni o liggata koye suudu he walla e baafal suudu he walla yoga e calisson ŋaji ko wayno kilotaji ko wayno hen sa sarbetaji tokosi jomum hersa wadde boowal liira e suudu mum taw kadi suudu ndu fallantere nde uddittaki suudu ndu ufa hecciɗa on so naati toon ɗum woni gueɗe ɗiɗi soit ko asma soit ko sinusite walla ɓeydamo mabɓo walla suudu ndu ne waɗi ñonko poussiére taw ganduɗa kadi wallittamo ko cuurayi taw ñoko ne heewi toon ha ganduɗa sa naati suudu an hoore maɗa aɗa ɗeɓa wadde tuufe wayata kono lacciri ufdi ni an musidɗo tedduɗo baaɗo ni sa naate suudu baaɗo ni hol conseil mo dokkatamo anne joom suudu o sa ari suudu ma a naati hen a tawi nduɗo hende suudu ma holko poɗɗa wadde holno poɗɗa waade nde tawno laaɓal woni cellal teskoɗen no moƴƴi kala neɗɗo laaɓɗo nder e boowal o laaɓi tigui tigui kala neɗɗo laaɓɗo tigui rigui hewani wonde dafeteɗo hay so tawi omo jogui rafiji ɗi kewani wadde manifesté heewi manifestinde rafiji e ɓandu neɗɗo tan ko aɗa suuɗi ko wayno wone ñooke e nder ma walla e saraji laaɓal ma ɗum ɓamto ɓeydo adda caɗele e maɗa musidɓe tedduɓe yo jomiraɗo rokken jaam rokken ɓuural buuɗal yurmede ene wasiyo bandiraɓe men rewɓe ha tenti e sukaɓe rewɓe taw ganduɗa ko bonnoɓe deedi mumen e suuɗayru ha e feñje kala nde tawno soɗen teski oɗo saaha mo gonɗen windere nde kala no worino nana haɗa kala ko faati e banggue avortement woni bonnude deedi hande windere nde kala nan daari on jii ɗeɗo balɗe des États-Unis de Amérique wootama toon kuulal kala bonnuɗo reedu ene wawi sokede ha duuɓi 60 walla duuɓi 90 e kaso hay so tawi woni ka baɗaɗo viol hay so tawi woni baɗɗomo viol o ko bande gorko walla ni ko jinnaɗo ma gorko jaafuɗon e wiideɓe firti tan hankkadi ni ko avortement woni koye saltede bonnude deedi nde tawno boneji kewɗi ene dañe e bonnude reedu hande noon eɗen joguiɗen caɗele eɗen jogui ende caɗele rewɓe hewɓe ronkuɓe jibinde walla joomen deedi guttiɗi walla dañɓe probléme fiction walla dañɓe probléme jibinirgol walla dañɓe probléme e nder terɗe mumen taw ala ko addi ɗum so wona bonnugol deedi e suuɗayru ndeɗo foɗɗere kiiɗo lekki ɗam ɗo jaram ɗum ɗo henna ene bonno reedu gona reedu tina a woni reedu cuuɗoɗa aɗa suuɗo yimɓe aɗa haɗa bonnoya ndu reedu janggo jogoro koyden probléme kala gorko bawɗo resoydema janggo ko on wonat hankkadi ni cafro omo kaddi gurdam a sellata teni kadi a dañata hen afiya teni kadi wona a bonni reedu a ñawni hoorema ko gacce ɗe ponɗa dañde dabɓe ɗe ay wonta hankkadi kaddi gurdam maɗa aɗa safro ko lette saabu won hen ne jargue e ƴiƴam ne yalta e mumen taw ganduɗa hankkadi ni ko noon tan wayi ɗum no moƴƴi ko moƴƴiɗo kala kene waɗa yo tinno wonda e humpito musidɓe tedduɓe nde tawno ko ƴiƴam kesam naatti e ma ko ƴiƴam kesam naatti e ƴiƴam ma ɗam ƴiƴam no so ɗam yiyaɗi wonti hettere ɗam woni koye nder ma ɗo ɗam woni ɗo ɗam wonani e kuuse hettere nde wonani e kuuse hettere nde ɗo woni ɗo Allah subhanahu wa taala haalni hen e deftere mum qur'ana ko adi duuɓi ujunere temen nayyi hikka ko adi duuɓi temedere ay ko adi duuɓi ujunere e temen nayyi hikka Allah haalni en poosuji tati gonɗi
e nder ranga debbo walla mbiyen tan e nder reedu debbo ɗo ɓiɗɗo wonata. Allah haalinen ɗum kono enen en bittani ha mbawi nandude hande o ko waɗeɓe bitti ɗum hande nana cafroro nana cafrira yimɓe ngam wittudeɓe teni kadi no Allah subahanahu wa taala haaldirno ni ngan sanga technologie wodani ngam andude e fulkuru debbo mbete woni toon ko posuji tati walla ala. ɗum noon Allah subahanahu wa taala haalinen niɓɓe tati gonɗe e reedu debbo ɗo ɓiɗɗo suuɗoto eɗo ɓiɗɗo somoto eɗo ɓiɗɗo wonata kamɓe nde ɓe gari ɓe bitti ɗum e technologique ɓe tawi ko Allah subahanahu wa taala haali ko adi duuɓi 1400 hikka technologique mabɓe hokkiɓe koye net ko zect. ɗum noon bonnude toon ɓiɗɗo wona hunde wemde. sa bonni toon ɓiɗɗo ƴiƴam ma gonɗan toon soɗom jillodiri e ƴiƴam oɗon ɓiɗɗo ma rokkoye caɗele mawɗe no fewi. ɗum waɗi hannde merre mo jiyatani rewɓe saaha fo ƴiƴanam montay koye ɓe mbayno hangaɓe ni ɓe jiiɗe weddade koye mabɓe boyli ɓe jiiɗe weddade koye mabɓe jeygue jomum hankkadi daña hoore musanne nde ganduɗa ala foɗo haaɗi. ɗum noon musidɓe tedduɓe neɗɗo kala kene waɗa yo tinno wadda e gandal. an jinnaɗo debbo gonɗo e galle, an gorgolaɗo gonɗo e galle, an babiraɗo gonɗo e galle, an neɗɗo gonɗo e wuuro, an koddaɗo e leegal, an koddaɗo e galle, sa tini kaari ko reedu leelani tini kaari bonni reedu ndu namdal faade ma an o neɗɗo. so tawi ka yummakko walla so tawi ka mawniko walla so tawi ka miñiko walla ka koddiɗomo walla ka sehli makko walla ka jaadiɗomo walla an docteur o e hoore mum walla an cuuɗiɗo bonnowo deedi o, namdal faade ma kalɗo gonɗa oɗo bonnowo reedu so are maɗa hol wasiya mo dokkatamo e oɗo bonnu nduɗo reedu hol wasiya mo dokkatamo. sa tiniomo bonnoya rendu hol wasiya mo dokkatamo. ma haaltomo no bonnoya walla ala walla a wiyatmo sa bonni komi kalto walla on kulɓinamo walla on kalamo walla on ballitanmo ko namdal faade moni kala musidɓe tedduɓe nde tawno ɗeɗo henne gueɗe so en kaɓotakoɗe hande ko kanje bonni en ɓiɓɓe men pop daffama sukaɓe rewɓe pop hande ko ɓuuren hewde daffama. yo Allah subahanahu wa taala faabo en reena en rokken jaam kame ɓuural e sutura yajede kala. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe buuɗal yurmede alay saago mbatten haqqillaji men e haala Allah subahanahu wa taala e nder deftere makko teddude o haalni en ko wiyete njumri. eɗen garta eɗen gandi njumri Allah subahanahu wa taala haalni en e deftere mum teddude tagani en jume ɗe ene jaltinana en njumri eɗen ñaama ko cellal woni hen. ten Allah subahanahu wa taala haali ɗum e deftere mum teddude wiyande Qur'anil Karim ko adi duuɓi 1400 hikka. allahu akbar. nde woɗeɓe ngari mbaɗi bitti e ñaaki tawi ñaaku pewnowo njumri ngu ko ndew. ten Allah haali ko ndew. teni kadi nde ɓe bitti ɓe tawi ñaaku ko jibinta ko walla ko fewnata e piindi ha watta ɗum njumri ko no Allah subahanahu wa taala wiiri no Qur'anil Karim ko safara wonande on ɓe jaltinen safara kewɗo ha ganduɗa ɓiye so fini subaka law haade makko yaade janggoyte aɗa foti uddidde butel ma njumri mo wattaka ndiyam wattaka sukara njumri bandi fayida guitta hen kuddu mbannamo e hunuko. ayi ene waɗa développé ƴiye ɗe ene waɗa développé ƴiye ɗe ene moƴƴe guite ɗe ene moƴƴe ƴiƴam makko ene lawƴe ƴiƴam makko ene moƴƴe cellal makko ene itta ñabbuji kewɗi e ɓandu makko. so neɗɗo dañi ko wiyete nausée omo yiɗi tuudde walla mo manki famde hoore makko elle o woni koye fawede walla wona e fawede o woni guitta kuddu njumri ay kuddu njumri jarna jomum ɗon tan e jomum wonde mintaji seeɗa ƴewano jomum jogori wade musidɓe tedduɓe. an oɗo henna musidɗo jangowo Qur'anil Karim jamma e ñalawma aɗa wonde ɗeɗo caɗele to banggue ƴellitgol ƴiye ɓandu maɗa, caɗele to banggue safara maɗa, to lawƴugol ƴiƴam maɗa, lawƴugol reedu maɗa walla ɓiye walla goɗɗum aɗa jangga njumri jamma e ñalawma ko namdal faade maɗa. holko saabi a jangi ɗum a yi ɗum a wattata ɗum meccal ma mbattani hede ñaaki saabu en jii hande ñaakinene hen jeehe Madina Gounass jeehe Casamance mi ɗon tan dokkami yeru haala ko heddi ko ñaakinene he dañi njumri pire taw ganduɗa hande sa yeehi ko wayno France won docteur goto tubak eɗen joguiɗo henna programme makko ala ko safriteɗo so wona njumri so seeki reedu ma o yaltini rafi gonɗo toon o
o ñooti o gayni ko jumri tan o loɓɓinta e feɗenu makko omo ɓatta ɗon ha sella taw waɗaka produit waɗaka pomade waɗaka haydara ɗum no sa gañima gañande nde sa fo ittu jumri mbaɗa hen guitta jumri mbaɗa hen sa ƴeewi gañande sode selli wayata kono lewru ni yoɗat e maɗa an neɗɗo o deke firti ko Allah subahana taala ko haali ko ha nafa en ko ha naftoro ɗen ko ha tinnoɗen hen ɗum noon goto e men kala yo wasi hoore mum yo tinno rutto e ko janggata ko beele daña hen ndemal ɓamtare en mbawa ɓamtade goɗɗum ɓamtorɗen koko joguiɗen ko jangguɗen ko sen jaaɓi wadde hen hoolare men e warñede men e jawdi men e tampere men e bittugol men joni joni ƴellirɗen hen musidɓe tedduɓe ɗum noon alay saago tinnoɗen no fewi mi arta e moon joni mi rokkon ceerno Hady Malick Sy Diam. amina ya rabbal alamina ceerno Hady Malick Sy golle ma jooɗi peewi min beltanimama no feewi e nde tawno jimol ma kala ko hunde hawnide ɗum noon ko duwaw min mbiya amina ya rabbi musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe buuɗaliru mende so en duttima so en duttima e Qur'anul Karim ha joni paaɗen koto wattini wa zeyton eɗen gandi oɗo zeyti Allah subahanahu wa taala haalimo e Qur'anul Karim kono noon eɗen janggamo ñande kala eɗen piramo ñande kala koɗen jii hande société ji ɓurɗi mawnude hande windere nde kutorto koɗo henna zeyt nde tawno koye makko sondilaji jaltata koye makko nebam tiir ɓurɗam hewde hande cellal yaltata ndaron no moƴƴi ɓurɗo wawde ñamde tiir fof ɓurma sellude ɓurɗo wawde ñamde nebameji men ɗe fof ɓurma ñawti so jii ko wayno Afrique centrale aɓe jogui keccirgol ɓalli aɗa e neɗɗo yaha daña duuɓi 60 so haalnim duumu mbiyata wona gonga e mabɓe joguiɗo ndenka mum enen noon aɗa e debbo jaarowo e duuɓi 30 dokkamo 60 gorko mum ko hono noon firti ko ɗamɗo hen nebam ɗam bonnata haydara e nder ɓandu ma won jaggoɓe ɗam waɗaɗa mburu ñaama ɗam takkata ten ɗam safrat won waɗoɓe koye mumen gam cukuli ko nebam ɗam ganduɗa ko safara ɓolo woni e mum tene kadi ko hen caabune jaltata taw ko caabune moƴƴe hen jaltata ko hen mbusuji jaltata ko hen sondilaji jaltata ko hen marlaji jaltata ko hen almetaji jaltata gueɗe jaltoje hen ɗene kewi limotako nde tawno kala ko Allah subahana wa taala tagani en e deftere mum Qur'anul Karim kala ko jippinen o haalni en ko ha cafroɗen ko cellal men woni hen ɗum waɗi noon Qur'ana ko cellal Qur'ana ko lumiére ay lumiére natata koye nder men wara kala ñaw gonnoɗo toon taw wona tan eɗen jangga tan eɗen petto eskey taw cikkenen tan ma raw ko kaɗo haala hay goto wawa firde ka ko a heɗor tan welma nata aljanna ala ko a heɗoto paama bitta naftora hen yimɓeɓe ɗum woni balle yimɓeɓe en mbawa wallude yimɓe tan peewe ngare moƴƴe ngare cafroɗe ala
ko en pewnat ɗum no yimɓe pewnirni cafren yimɓe ɓe en pewnat no yimɓe pewnirni ballen yimɓe ɓe ko alay saago ballen yimɓe ɓe ɗum noon tinnoɗen e nebam tirno moƴƴi musidɓe tedduɓe gusten nebameje men ɗe ha tenti nebam gewjam murtani bidoŋaji ooli ɗi gueɗe tati eɗen kalɗum saha kala sa yiiɗi sellude a ustat gueɗe tati aɗa yiiɗi sellude a ustata gueɗe tati a sellata a ustan nebam kala kaɗa ñaama yatawa tinta hen nebam a tinta ɗemgal ma e ɓernde ma nebam oɗon gandi estomac ji kewɗi walla ƴeeko garowo e ɓernde joomum sa fota so ahi nebam yalta ha joomum ɗeɓa hen mayde ni waɗi ñeekam oɗon gandi adda ɗum o nebam tiɗɗoto e becce ma ronka yettoyade fulkuru ma ronka yettuyade estomac to woni to woni to kuuse o woni to sa wayi noon ƴettu kasma lipto gulɗo jara jaw jippina ɗum sa acci ɗon saha kala ɓernde ma nde addat teni soɗa addi a haaɓat kine ma ɗe cukka donka fofde donka a fewnitta ko nebam ɗam ɗum woni ko rokkanma cloxorol sukka ɗaɗi ɓanduma bonna hoore ma ɗum woni saha foof ɓanduma jaaɗat sa jooɗima so ɓoyi sa ummima yanat ɓanduma teddat a jaaɗat ƴiƴam ma circulta ala fo e ɗaɗima hankkadi cukkitigol fof ko sukki a wawa yaade ha poccoɗa ay juuɗe ma ɗe poccaki hankkadi a hogoto ɓanduma hogoto nayi wa law donka wawde ko mbawnoɗa ndeke firti ko ustu nebam musidɗo tedduɗo mi rokkon ɗo hen e yeru so Allah subhanahu wa taala wiye deftere mum qur'anil karim hey mon julɓe mi harmini poor mi harmini mbaam mi harmini mbabba tugal e dow mon mi harmini ɗum woto ñaame ɗum sabu oɗon gandi poor ko ɓellere ɓolte ƴiye mum ene ƴakko kuruj ƴiye mum ne ƴakko ƴiye mum ene ƴakko nde tawno ko ɓellere ɓolde tew mum ko nebam ɓolam ko ɗum dahmini tew ɓuuro dahmude fof ko tew baɗɗo ɓellere nder saɗa ƴakka ɗum ne weele ma tawno aɗa tina nebam aɗa tina tew ngu ene yaafa ɗum woni tew mabɓe oɗon ɗum woni son jii hande Amérique ko wayno hamburger uji mabɓe ɗi jeeyan cukalel tokusel ne jogui tan boole ne ƴuufitana fayi dow hande waɗi mbaɗa créé sport aji gam yidde perda poids beele perda poids saabu ko Allah yima ko sa waɗani tan a natade goɗɗum ɗum woni daron hande e nder Afrique ɓurɓe wawde ñamde porɓe fof ko yimɓeje tan huuj mo jiiɗa fof huuj ne jogui estomac ne jogui tension ne jogui hankkadi ne ala fof ko ala e ɓandu mum ñallata ko modde poɗɗe ne waɗa sport gam ustude graisse gonɗo e mum o ɗum firti noon musidɓe tedduɓe kala ko Allah subahana wa taala haalani ko hannañi hen ceelal ɓalli qur'anil karim ko adi duuɓi ujunere temen nayyi Allah haaɗi hen sangara cikkiren mata sangara sa ari a mandili tan aɗa jangga qur'ana aɗa cat aɗa wawi yarde sangara ha ɗomɗita mbasa janggude qur'ana ha kolɗa jangga kono ala so Allah wi en ɗaccu ay hande aduna o fof nan haaɓo sangara jaben ne yalta hen cancer ne yalta hen hande ko fate banggue gonduɗo tension ene haaɗe ɗum ene bone heeñere no feewi hande yimɓe hewɓe nana kaɗa sangara taw ɓe gona julɓe teni ɓe goppi ha laaɓi ndeke firti kala ko Allah haaɗi en wonko haaɗiri en firti enenne alay saago toppirɗen cellal ɓalli men mbasen basade gueɗe kaɗaɗe ɗe yo Allah subahanahu wa taala wallu en o reena en woro ken jaam eɗen guddira buuɗal yurmede wasiyade bandiraɓe ɓe tinnoɗen no moƴƴi kala ko eɗen cooda laaren happu o laaren daɗo sa soodi sa soodi pot kosam laar daɗo sa soodi jaram ndar daɗo sa soodi tamate laar daɗo kala ko coɗɗa laar daɗo so tawi jomiraɗo rokki en moyen goppen soodde dasan sa ari bitikaji e woni hen so happu gasi a andata saabu ko wayno hande Sénégal walla Mali walla Mauritanie walla Gambie walla Guinée détail o e hewde neɗɗo potuji mum daɗo ne wawi gasde jippine waɗa nder ene itta ene waɗa ene haɓɓa e mbusuji sabu mbusuji ɗi ngala dat ene wawi jagguɗo tamate waɗa e mbus weltina taw danum gasi ko ɓooyi gara ñama daña probléme ene wawi ittuɗo hen beurre mo danum gasi walla kosam ɗam danum gasi waɗanma ɗum détail jaaha ñama daña hen bone en jooɗo saaha aɗum nanggue nder leyɗele men no feewi saabu dat so gasi neɗɗo wawi moftude yeeyma aɗa ñama ten dat so gasi hankadi wayi hankadi kono virus aji ko naati hen ni
sabu so wiyama ndeɗo foɗɗere min pewnide walla ndeɗo ñamde min pewnide kono nde ufata ko janggo walla so nde waali tan nde ufat aɗa andi kam ñiiri so waali ufat maaro so waali ufat kono wonɗo mbatta wonno mbaɗirta ufata kono ne jogui balɗe tan ɗo haadata bonat hay so e nder frigo mbaɗɗa kala ñamde nde mbaɗɗa toon ene jogui ɗo haadata tan so ɓooyi ndiyam natta hen walla softa walla bona ko noon ne poɗɗe mbayi ko noon ne kadi ñamde fewne tan waɗande botuji ɗi mbaɗi waɗa hen ko produit o ne wawi jogade ñamde nde balɗe nogas produit o ne wawi jogade ñamde nde balɗe 15 produit o wawi jogade ko balɗe 5 so ɓenni o boni sa ñami rokkuma probléme way kono ñama maaro ufko ni reeduma dogat aɗa wawi dañde reedu mum sandu wona ndeke firti noon poɗɗe ɗe darnum gasi walla ñamde nde darnum gasi kala nde coɗɗa sa yurnayi sa ñami ne wawi rokkudema probléme on probléme wawi rokkudema probléme goɗɗo yo Allah subahana wa taala faabo en o danda en o reena en tinnoɗen ndentoɗen no moƴƴi ganden koye aduna rentade gonɗen so buuɗal men feeri feeñe windere feeñe ɓatake bindale cellal ɓalli musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettima laaki jaam yo jaam Allah ñallane musidɓe tedduɓe